Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Windande men hande noon ko arde siftindema wonde en jangino alif, en jangino alif jowiɗo, en jangino alif taƴƴo, en jangino ciginte. Ko ɗum ɗo wonno windande men adine nde. Hande kadi jokken windande ɗimmere nde. Hay ɗum ɗo fof so rendi kañum yaltani a mawɗo o, yaltani a tokoso o, yaltani a poɗɗo o. Ayno ɗo wonire a ɗo haaɗi ko jangete Pulako ko ɗum ɗo woni jangde mum ɗo haaɗi. Ayi Pularne ko ɗo haaɗi ko a mawɗo, a tokoso, a poɗɗo. Ko ni jangde Pular haaɗi to bange a. Arabne woten ko alif, alif jowiɗo, alif taƴƴo, ciginte. Fof noon so rendi ɓe lima goo. To bange limore ko goo firata. Joni noon wotan ko ɗum ɗo ko ɗo haaɗi. Wotan ko alif wonno ɗo woni baa gasi. Ko jangete e baa fof so heewi ko ɗo haaɗi. So adima mbiyamo baa. Hakkunde bindol mbiyamo baa. O woni sara bindol walla o serindima baa jorɗo. Wadde a faami wotan ko baa e baa jorɗo ari ardi. Ɗo tan taskotoɗa hankadi a serti ko wiyete baa. No mbirata no mbirata ɗo ni a waɗini a wiɗo henne baa mawɗo, a wiɗo henne baa tokoso. Ko ɗo baa haaɗi anne wotan ko jubru baa e baa jorɗo gasi. Heddo noon so adima hakkude bindol walla sara bindol walla serindo ko ɗo tan woni ceerdal ngal. Sa waɗi joni so adima jubru baa hakkude bindol jubru baa. So wattinima e bindol ko baa jorɗo mbiyata ɗum. Alamo wondi hay goto omo serindi baa jorɗo gasi. Ko jangate e baa ɗo haaɗi. Hankadi ɗo so ɗiggi hankadi baa gasi. Qur'an o dow ha less ko ɗo baa haaɗi.
baa kadi ene tonga e limoore ɗiɗi aɗa yardi gasi ɗo ko alif ɗo ko baa jangde ma yaawi joni noon sa ari ɓe jiɗa walludema ha poftoɗa ɓe mbaɗan mani ɓe mbaɗan mani ɓe mbaɗan mani ɗum ɗo ko ha findinma an jangowo teskuyema wawa ɗum serlude ɗo lesɗo wotere bajorɗo ɗo ɗiɗi gona dow ay mbiya ɗum tajorɗo ɗo tati gona ɗo mbiya ɗum suun endu gasi ɗum ɗo waɗi ko ha foftinma an jangowo to haqqillema yawata jiiɓade wona kalɗo jiiɗa ɗum ɗo tawa ne ɓalli haqqille ma o wawata waɗɗade haqqille o saka jiiɓoyma suudu ay ba o nani juburu ba walla bajorɗo ay ɗo ko ta mawni juburta walla ta jorɗo ɗo ko hun endu joni noon mbaɗani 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 gasi joni noon toɓɓe ɗe ngara toɓɓere wotere jubru ba so adima hakkunde ba jorɗo o sakkitima walla serindima ɗo ɗiɗi dow juburta mbiyata ɗum so adima walla hakkunde bindol sara bindol walla serindo mbiya ɗum ta jorɗo ɗone mbiyaɗo ay tati gono ɗo hun endu hakkunde bindol hun endu sara bindol walla serindo hun endu gasi ɗo hankadi ko gandaɗe foto mawni less mawni dow ari ardi toɓɓe ɗe mawni less mawni dow ari ardi ɗo tan taskoroɗa haqqillema wasa waɗɗade ɗo aɗa jiiɓa haqqillema jangdema leela tawde fonno yawde cikka ko jangata ko ene saɗi taw saɗani an sanni ɗum ha saɗi nani ɗo tan taskuyema wonata ɗo woni ba ay sa waɗi ni ba mawɗo ba tokoso jangate ba ay ɗo ko ta mawɗo tan woodi ay ta mawɗo nani ta tokoso nani gasi ɗo ko hun endu wona mawɗo o waɗani tokosel ngel famɗa gasi ni foti ɗum woni ɗo henne so adima hakkunde ɗum woni ɗo tan taskuyema wonata sa yarini tan jangde ma nde yawat tawa aɗa faama ko jangata ko qur'ana o e araba o kamɓe nandi yaadu qur'ana arab pular kamɓe nandi yaadu to banggue sidde kamɓe nandi to banggue polle kamɓe nandi so foɗata kamɓe nandi
ɗum saabi sa wawi qur'ana mbawa bindol arab a wawi qur'an arab mbawa pular kamɓe nandi no ɓe jarata to banggue sidda folle e wasde fodde ɗum ɗo noon ko waɗi tan ko ha haqqille ma uddito seeɗa janga taw anatama a faami ɗum ɗo addiyata tan ko ha haqqille ma o